kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe amtuɓe yebde ayawo Pindi TV on calminama on jurama on bismama e robinde jayndeji mon ene hawri hande e alarba 12 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati jayndeji men hande kañum foof noon walla mbiyen yoga e majji garti e ɗen ɗalle ɗe ndewani e lawol goɗɗi ɗi kadi hande piniri koto banggue dawrugol joni ma en gar e faccire ngo. Gudditiran jaynde Sud Quotidien no mbiruɗen e gardide kamɓene kadi hande ɓe pinniri koto banggue ɗen ɗanle ɗe ndewani e lawol woni immigration irrégulière mo ganduɗa kay ene tawe ɗo e nder gandanɗa hoorema leydi Sénégal ha tenti e nder ɗum ko ganduɗa kay woni maaje ɗe walla ni mbiyen tufndeji kewɗi ɗi ganduɗa ene tawe ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko Barça walla Barsac ɗum noon ɓe mbi wonde ɗen gueɗe ɗe ganduɗa kay jinneji taweteji e gueeƴo kay koɗi gartuɗi e o saaha kay sukaɓe ɓe jiyata nanta so kañɓe foof kay aɓena ƴefta ɗeɗon laaɗe ɗum ene tawe nder jayde Sud Quotidien. Jawten e jaynde nde ganduɗa kay ko enquête kamɓene ɓe gari ko jokkude e kaɗon haala gay ka kalano ɗen ɓe mbi ko ɗiɗon départ uji ɗi ganduɗa kay walla ummade leydi Sénégal gam yaade toon to leydi Espagne ko gandanɗa hoorema teska hen ko gueɗe kewɗe ganduɗa laaɗe ene majji no fewi e nder laaɗe ɗe walla mbiyen e nder maayo ngo laaɗe kewɗe majji hen ɓe mbi ko la saison des drames teska kay oɗo saaha so heedi hono ko wayni ko gandanɗa hoorema laaɗe kewɗe ene majja walla ɗe e ɓen sukaɓe ƴeftoɓe kadi ɗeɗon laaɗe ɗe ganduɗa kay ko yidde yaade toon to leydi Espagne ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde enquête goɗɗum ko tawete hen to banggue e dawrugol seeɗa entretien mo mbaɗno e o gandanɗa o biteɗo Papa Mahamoua Diouf mo ganduɗa kay ko kañum woni joguiɗo konngol e nder coalition Benno Bokk Yakar woni porte parole o andini wonde oɗon coalition Benno Bokk Yakar ko yimɓeɓe kalata ko yoɓe gandu ko joni sah o ɓuuri jogade darde makko tinde ko joni tigui o ɓurata wawde darade o waɗa golle makko no hanniri ni kanko oɗon coalition Benno Bokk Yakar. Jawten e jaynde Libération kamɓene kadi ɓe garti koye ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani lawol e révélation ngaji kewɗi ɗi ganduɗa kay ko yewte e ɗiɗon dépôt uji tati ɗi ganduɗa kay ene teska toon to nokku biteɗo Kafountine en kalino ɗum noon ɓe kolliti ngol lawol ngol ganduɗa ko noddirtengol la route des Canaries lawol ngol ganduɗa kay ko Canaries ɓe mbi Kafountine noon ko nokku mo ganduɗa teskaɗo ɓe sukaɓe ɓe keewi ƴeftude ngam wadde ɗon départ e yaɓande toon to Espagne lieu e wondude kay drame uji ɗi ganduɗa ene teska hen no fewi jayde nde arti hen e reportage juɗɗo ɓe gari hen ni e wiide wonde ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko ɗanniyankoɓe ɓe hewɓe mabɓe koye ɗo e nder leydi Sénégal tawete ene woodi hen kadi taweteɓe taw ko ɓiɓɓe leydi guinénaɓe wondude e Sierra Leone e toon to Gambie ɓe foof de ko taweteɓe hen goɗɗo biteɗo Malick Diouf kañumne suuti hen kongude wi wonde ko won ko haalde ɓiyum hade mun kay yaade ene ƴeftoye laaɗe ɗe goɗɗo kadi biteɗo Mariama Mbaye kanko no suuti hen kongude o wi wonde
hay saha goto ɓe darota haɓe kaɗa sukaɓe mabɓe e ƴeftude ɗeɗon laaɗe goɗɗe kewɗe ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde libération goɗɗum ko tawete hen ko alhaali omo ganduɗa ko Sile Biram Siley Diop Biram Siley Diop noon eɗen gandi ɓe kolliti wonde caggal nde ɓe mbarno ouverture ɓe gudditno ɗum ko wiyete information judiciaire e makko e o saaha andinama kanko Biram Souley Diop o nannama e nder dumbirdu ngaren e jayde le quotidien kamɓe ɓe mbaɗi intéressé koto banggue amnesty ko fate répression e banggue mbuñari ɗo e leydi Sénégal ɓe mbi noon ko Sénégal ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa kay ko éleweɓe ɓurɓe heftinede to banggue mbuñari ɓe mbi ko leydi Sénégal noon e sa ƴefti ɗum ni e nder leyɗele Afrique haɓe jeeya e ɓurɓe teskede e ɗon alhaali to banggue mbuñari goɗɗum ko tawete hen kadi ko kongude omo ganduɗa ko Amadou Ba kay nana jabto ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe jibde hakkude makko e hoorejo leydi ndi andini wonde ko hoolare mawde woni hakkude makko e hoorejo leydi ndi ɗum foof e rendi ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko le quotidien jawten e jayde gendire nde kamɓene le soleil national ɓe garti tigui rigui koye alhaali toon to aéroport mo Blaise Diagne international mo Blaise Diagne ɓe mbi kone jokki kay golle mum baɗɗe fayida ko yewte trafic aérien e ɗen laaɗe ɗe ganduɗa kay surtout e trimestre oɗo e nde hitande nde gonɗen 2023 ɓe mbi wonde kay ko oɗon trafic mo ganduɗa to banggue wawde nawde tigui rigui yimɓe ene ɓeydi no fewi e kina wona hakke 23% e to banggue kadi fret to woni bagasuji ɗi kina wona hakke 0,6%. ɗum ɗon foof de ko gueɗe teskaɗe toon ha joni eɗen gandi aéroport international mo Blaise Diagne nene jokki wadde golle baɗɗe fayida e ñantude tigui rigui aéroport no hanniri ni ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde le soleil goɗɗum ko tawete hen ko ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe fotɓe wadde e BFM ko ñalawma hande o ɓe mbi kino wona hakke 1000 walla mbiyen 183 361 candidat ɓeɗon de ko kamɓe goni jogorɓe wadde e oɗon candidat on examen mo ganduɗa ko BFM ɗum ene tawe e nder e ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko le soleil goɗɗum ko tawete hen to banggue coftal ɓalli ɓe mbi ko o saaha gonaɗo de ɓiɗɗo bambalinajo hakkude mum e club mum Bayern de Munich ene wayno de ko gueɗe ɗe ko puɗɗi tan jiiɓade wayno hay batte ala ko yeki hen nde wonno koɓe yiɗɓe o yaka kanko Sadio Mané ɗum ene tawe nder jayde le soleil garten e jayde tribune walla mbiyen e jayde tribune voilà jayde tribune kamɓe ɓe mbaɗi intéressé koye alhaali ni e ɓen ɓe ganduɗa kadi koye yiɗɓe lomtade hooreji leydi ndi président Macky Sall e coalition Benno Bokk Yakar ko gueɗe de gulɗe jaw teska toon saabu noon dayre nde finiri hande wiide kene wona hakke candidat ji sappo de ɓen foof de ene jiiɗi manan ndiɗorno hollirde wonde ene jiiɗi lomtade hoorejo leydi ndi ko ɗum saabi ɓe mbi wonde ko kareli kewɗi teskete hakkude kay omo ganduɗa ko Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ko kareji ɗi guerre mo gandanɗa hoorema kay ene woni ko teska e ɗi dumunnaji kala responsable uji noon ɗi ganduɗa kadi ko hewɓe e mbi ene kebli tigui rigui e wadde e défier gandanɗa hoorema woni e Macky Sall ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde hayni omo ganduɗa ko maire mo Kolda hono Mame Boye Diao kankone kadi e teska hen goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde tribune ko o mo ganduɗa wiyete ko Samira Daoud ko directrice mo ganduɗa kay général e Amnesty International o holliti wonde leydi Sénégal e o saaha jogaki tigui kaɓɓirɗe ɗe ganduɗa kay bawɗo tigui rigui dariɗe tigui bawɗo kadi habde e ko ganduɗa woni corruption woni mbuñari leydi Sénégal parani taw gam habde e ko wiyete mbuñari ɗum ko konngudi kanko directrice o hono Samira Daoud ɗum rendi woni e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde e tribune goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi wonde ko alhaali gartugol Karim Wade mo ganduɗa kay alhaali ɗiɗon sumgoji tijjaɗi ɓe mbi ko deal mawɗo woni ɗon deal taw ko deal politique mo gandanɗa hoorema banggue arrangement ni
ko hakkunde o mo ganduɗa ko hoorejo leydi mo Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso e wondude Mohamed Sis o mo ganduɗa ko émir mo Qatar ɓeɗon de ko diluji mawɗi woni hakkunde mabɓe ngam o mo ganduɗa woni Karim Wade wawa artude jeeyede ɗiɗo sumgoji tijjadi ɗum noon ko ɗum woni koɓe piniri goɗɗum ko tawete hen ko Bougane Gueye e konguɗi makko tigui e ndew suuti e fate ɗen ɗanle ɗe ndewani lawol e witeɓe kadi kina wona hakke 300 Sénégal naajo ɓe ganduɗa kay ko wasɓe pittali munen e alhaali ɗeɗon laaɗe ɗe ndewani e lawol o haali hen kay ko namdal noon o waɗi hol yimɓeɓe poti ko posde koye munen question ngaji walla namdade koye munen ngam mbiya wonde ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe rewɓe e worɓe holko saabi haaɓe ƴefta ɗen laaɗe walla mbiyen ngol lawol ngol ganduɗa ko kulɓinigol haaɓe mbawa wasde hen pittali mabɓe ɗum ko namdal o waɗi kanko Bougane Gueye jokken e jayde laasa kayre kadi nde arti koto banggue dawrugol e alhaali sumgoji tijjaɗi ɗi 2024 ɓe mbi ɓeɗo yimɓe de ɓe jogorɗen limtude ɗo henne ɓe e nder coalition Benno Bokk Yakar ɓe kam enen jogui mbaadi walla baawal e cuusal e kala ko wiite ko foti bawɗo ardade leydi ene tawe e mabɓe hono o mo ganduɗa woni Amadou Ba e wondude Harouna Dia e o mo ganduɗa wiite ko Abdoulaye Daouda Diallo kono kadi Moustapha Sy heedani hen caggal Mamadou Moustapha Diop jaafoɗon o heedani hen caggal omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue économie e ko ganduɗa kadi e budget leydi ndi e wondude omo ganduɗa ko Ali Ngoye Ndiaye ɓeɗo joyode wiya koɓe yimɓe ɓe ganduɗa kadi haaɓe jogui tréji e ko yowte alhaali wawde ardade leydi woni les rapports et traits des présidentiables de Macky ɓeɗo de joy woni ko tawete e nder ndeɗon jayde las garen e jayde nde groupe Futurs Médias nde ɓe garti kay koye alhaali kamɓene fraude mo ganduɗa walla mbiyen ni banggue muƴari e mbuñari sen mbiri noon to banggue kay oɗon examen bac ɓennuɗo ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko witeɓe e PACES 2022 ɓe mbi kay ko kamɓe de jurni haaɓe lokkitiri hono ko way noon kono kadi ɓe goppirta noon haala ka maɓe ƴeew ha no ɗum wawi jofde foof ɓe mbawa famde ɗum ɓe mbi wonde ko réseau goto kay mo ganduɗa ɓe mbaɗata proposé ko à partir de ujunnaje 10 ha wiyanma ujunnaje 50 ngam kay wawde nannude hen ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe kay jeeyede e oɗon alhaali ngam de wawde ɗaɓɓude oɗon bac woni diplôme mo ganduɗa guidiɗo walla gudditananomo deme toon to université ɗum ene tawe hen ha ni gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kadi wayloji teskaɗi toon to magistrat conseil supérieur e nder magistrature wonde kay on hooreje tigui rigui lomtinama tigui won goɗɗo gaddaɗo mo ganduɗa kay ɗiɗon wayloji ene teska toon goɗɗum ko tawete toon hono mo ganduɗa ɓiɗɗo bambalinajo woni Sadio Mané e Bouna Sarr ɓeɗon de championnat ji kollitama kay o saaha alhaali e jeeygu munen e ɗin cogguli ɗi ganduɗa kay ene mantina no feewi jokken e jayde nde ganduɗa kadi ko jayde e nde ganduɗa ko Walf Quotidien ɓe garti koto banggue lande Pastef ɓe mbi e o saaha leader uji mabɓe kewɗi walla ɓe ganduɗa ko cadre uji mantiniɓe taweteɓe e nder e oɗon landa hewɓe mabɓe nen e nder prison eɗen mbawi limde hen ko wayno Diomaye Faye e wondude o mo ganduɗa tawtude ɗum hanki Birame Souleye Diop voilà ɓeɗon kay ne jeeya e wonɓe o saaha hayni woɓɓe ɓe ganduɗa kadi ko waɗaɓe bracelet électrique ɓen foof nane e dumbirdu gayniren e jayde coftal ɓalli e stade kamɓe ɓe garti koye weltanade ko ɓe ganduɗa haqqillaji munen peɗɗiti to banggue sport weltanade e foɓɓande tigui rigui omo ganduɗa woni Aliou Cissé e sumgoji ɗi waɗata e ɗin matcheji ɗi ganduɗa kay ko matcheji amical ɓe mbi ko équipe aji mawɗi o suɓoto ɗum noon en jaari tigui rigui foɓɓanede e waɗanede félicité no fewi ɓe mbi oɗon ngal potital ngal danda hoorema ko leydi Algérie ɗo e Dakar ko hunde nde ganduɗa wande fayida mawde no fewi ɗum ɗon foof ene tawe hen ɓe mbi ɗiɗo hono ɗeɗo potite baɗe hono ni e nder équipe mo leydi Sénégal wona hunde famɗude gueɗe kewɗe ɗen foof ene tawe toon e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko stade coftal ɓalli bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo rendi woni hande ko sifa e robinet jaydeji men e ñalawma hande o no mbiɗen ni ene hawri e alarba
sappo e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. Joni ma en ngar e hello wongo. Ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hannde kalten koye alhaali ɗen ɗalle ɗe ndewani lawol en jii gila hanki ha fayanma ñalawma hannde o haalullaji ɗi puɗɗima hewde hen no fewi won fuɗɗiɓe sudde hen konnguɗi gila ni e banggue caggal leydi eɗen jii kadi médiaji ɗi no kaldirta ɗum ɗon kono ɗum fof e wan noon en jii kadi jaltugol o mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate gueɗe caggal leydi e Sénégal hono Aissata Tall Sall o suuti hen konnguɗi gam arde e yeddude ɓe mbi wiide wonde tigi no ɓe kaldiri gueɗe ɗe ni wona noon sifori mo laɓɓin ɗum ha laaɓa mbiɗa andi ɗo e yeeso e balɗe garoje kadi ma en ɓeyde laɓɓikinade walla ni e tunnade e konnguɗi makko kanko jagorɗo walla jagorgal kalfinagal ɗeɗon gueɗe o kono ko wona ɗum ko hay yimɓe dawriyankoɓe woɓɓe jii cuuti hen konnguɗi guidortoɗen ko Ousmane Sonko ni haali hen e wiide wonde sukaɓe ɓe jarani ko haaɓe ƴefta laaɗe ɗe haaɓe jaaha wotoɓe yoɓe jooɗoɗo henne ɓe haaɓe jogui combat ji ɗi ɓe mbadda ɗumen mais wotoɓe jaaha ɓe mbaɗa risqué gurdam mabɓe e ɗe laaɗe par ce que won combat gonɗo ɗo won haare wonde ɗo e nder leydi ndi haaɓe pooti joɗade ɓe tawtere haare nde kamɓe foof ɓe mbawa gañjade haare nde ɓe kebda hen polgu no hanniri ni taw hay goto wonta yaltu leydi ndi kanko horejo mo landa Pastef o profiti e oɗon occasion o yaltini heede ɗiɗo konnguɗi waɗoɓe analyse to banggue dawrugol ɓe ene mbawi wiide ko sorti baɗɗo fayida to banggue dawrugol goto foof ƴewatta tan ko lañje ene tekkina banggue mum en tout cas ko noon guesa dawrugol way goɗɗo kalɗo hen woni Bougane Gueye en nani ko haali e ɗiɗo journée ji e wiide wonde kanko ni ko namdal o waɗata yo yimɓeɓe namdo koye mumen jotto miico mbiya wonde holko saabi ɓeɗo sukaɓe foof e à chaque fois so oɗo saaha yonti ndungu so wiyama naati tan ɓe haqqillaji mabɓe foof walla taw ko hunde ganduɗa waɗanode programmé heblanode ko ɓooyi manan diderno jaaha mbiyana ƴefta ɗeɗo laaɗe ɗe ganduɗa kay ko laaɓi kulɓiniɗe yo ɗum ɗon yimɓeɓe yo jotto miico mbawa namdirade vraiment koye munen mbiya wonde holko saabi ɓeɗo sukaɓe en ƴefta ɗiɗo laaɓi en gandi ɗiɗo laaɓi ko laaɓi kulɓiniɗi kono ndewa hen ɗum ɗon hen kadi ko namdal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa andi ko ɗo tan kaddanmi e moon ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah en beltinima bandiraɓe foof ɗeɗo namde noon ɗe jaabuye munen mbiɗa andi koye nder commentaire o jogoro wonde ɗum noon on jarama no fewi to caméra to ko musidɗo men Djiby Dieng woni toon to montage to ko Ali Fall ga wonno ga ko musidɗo moon Adama Diop Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.